Istifaratu min al waqt. Tartibul awlawiyat. Barmaja. Jooni, enen, ko honɗum haɗi fayda gaynen haaju? Enen ɓaleeɓe. Hara na fii ka ganndal tun. Ko haɗi waɗen ko kelɗi, ko tammen on, en gérata tammen, en bonnay tan, nuhudiru zaman. Zamanu ɗum ko wallinteeɗo hirse ka men. Wano ƴetten ɓe sonnaaɓe. Iɓe waawi jooɗaade tawa ko moorindirgol. Maa ko ndaarugol seeɗi. Ɓe waawi jooɗaade ɗon leere 4, leere 5, leere 6. Si nden ɗon jooni hara wi'en ko iɓe moorindirde. No gasa mooro on kañum waawata sinara ko reftagol ko hunji ko. Kono mooroteeɗo no waawi fontugol deftere ɗon hara no janngude, no mooraade. O heɓay ɗon nafoore, kono ko altugol ɗon aaliiɗi, wiya jaajan kaari no waɗi ɗum ɗo, ay, min yahno nokku kaari ke denna mboɗa, ko complet ha saba kaari waɗano, hunde kaari mi nani, hunde kaari no waɗi ɗum ɗo, wowla ɗon haalaaji, ha tawa ɓurɗi heewde ɗin ko bakkato addanta on tigi. Haray janngugol ngol ko farilla, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Taban riwaya ala wa muslima, on ɗon ziyada, wona selluɗo, kono maana makko on no selli. Ɗaɓɓugol ganndal fii no anndira diina ma kan ka sella. Ko tawata si a anndaali ɗum no diina ma kan sellata, no farli gorko o debbo o. Idan tan on, zeeru tan ma on, eto hara alaa waqtuuji hayketeeɗi. Waɗa programme, eɓɓa o leere ɗo haa o leere ɗo ko ɗum ɗo mi watta. O leere ɗo kadi haa o leere ɗo ko ɗum ɗo mi watta. Sa waɗi barnamij, a waɗi programme, a waɗi jadwal, a eɓɓi wonde hakkunde alansara e futuro, ɗum ɗon ko mi refto, ko Alqur'aana mi reftoto. Eto hara ɗum ɗon, goɗɗo araali toon, e mbari, miɗo ari ɗo e yewtu ɗo. An goɗɗo ka yima oɗa jogii deftere. A no ñobba deftere ne wallina to. Ina wayi, ko on no woniri. A yawnoto hanki, ƴetta ɗon, royton ɗon, haa on waktu mo heɓnoɗa ɗon, leere ma, leere feccere ma, leere ɗiɗi, on no yaara noon. Ko ɗum portoɓe, si ɓe gayni haaju, telen ka aduna ɗo, ko ɗum ɓe jaɓanta goɗɗo. Si a ari a tawi ɓe programme, ɗum fii a ari, on haaldaano, ɓe noddaama, ɗum bonninta ɓe programme ko ɓe wonnoo ko. Aɗa anndi ko hilnotoo, kono ko tawɗaa ɓe eɓɓi kon, ɗum ɗon ɓe jokkay ɗum. Si ko an anndi a ƴettay toon journal wona janngugol, ma a ndaara e télé, ma a waɗa e goɗɗum goo, kono ɗo o accitata ko eɓɓunoo kon, fii ko arɗaa lombuɗaa, ukkitiɗaa nder ton e hoore na e haaldigal mooɗon. Enen noon ko wi'ugol hersa, haa miɗo hersi taw ar ɗo, mi wayna ɗum anno, o yaha e wowloya innde bonde, o inna mi ari ka hay o ndaaraali lan, o waɗaali ɗum ɗo, ɗum ɗo. Enen ko ɗum woni problème o fayda, ko ɗum hayta gaynen haaju. Kala ko eɓɓuɗaa, neɗɗo puyɗo mo gaynata hay huunde, taafuujo, o ara o bonnitani ɗum ɗon few. O bonnani on ɗon programme few. Si dirtii ɗon nde wootere, hannde ko roytagol. Si woni ya eɓɓuno e nder lewru ndu ɗo, a hunjoto, a reftoto masalan juzu 10. Bo ya eɓɓi ko hakkunde alansara e futuro, leere feccere. A yahi seeɗa tun goɗɗo ari bonnitaniima hannde. Janngo kadi goɗɗo ari bonnitaniima. Hannde kadi ara e laasi. Idan zeerugol waktu o. Eto hara ya anndi ɗum ɗo ko eɓɓuɗaa ɗo ko, si ko nde deftere ɗo janngata, bimbi ɗo ko nahawu. Fewndo o leer ɗo ko hasaba kadi, nde yontere ɗo ko ɗum ɗo, ndu lewru ɗo ko ɗum ɗo, nde hitaande ɗo ko ɗum ɗo, tawa ɗum ɗo hay si dirtoyay, kono tawa ko dirti kon yonata 15%. A resisay. Menen kam fewndo ko min janngata, Jami Islamiya. Taban, min ko mi janngorɗo, na mi janngaali tigi tigi, ko mi janngorɗo. Ko min janngata Jami Islamiya, no woodi woɓɓe goo, ka affaire social hiɓe foori moƴƴi. Kala ka yimɓe tato tun boniri, a taway ko kanko nayaɓo on. Kala ka yewtete o ko akare ɗum a piija tawa e mo ɗuman ni. Ɓe wona e jamiya ɗon haa ɓe yalta tawa hay fus fada ɓe aray ko hoore meelere. Hay fus. No wotton woɓɓe goo, lay ɓe yaano ɓe alaa niveau few. Woɓɓe ko English jannguno, maa ko français jannguno, ko ɗum ɓe janngi haa ɓe ɗon ɓe foori, kono fii arabe on ɓe anndaano hay huunde. Ɓe fuɗɗoy ma'had. Ka institut, ɓe waawaani yaade ka faculté direct. Ko institut ɓe fuɗɗori. Kono ay, hiɓe uggini kamɓe tun, hiɓe waɗi halwa. Fayda si wona hara ko ko gassa ko e ɓaamon ɓe ala yiɗude hay gooto. Si ɓe iwi ka université, ɓe yaade ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kaaruji ne woodi ko naɓa men. Si ɓe yahi, ɓe ala yaade ka menen men mottene men toon ka wiyete Fuuta Jalo. Ɓeɗe jogii nokku to ko Fuuta Jalo wiyete. Sa ari ɗon ko haala wi mele wi tun. Ɓe daga ɓe suuɗo yo ɓajude no yaaji, ɓe yaha nokku ɓe wirno yo toon e ɓaawo piliyewal ɓe jooɗo ɓe jannga. Woɓɓe, wallahi, ɓe yaltata ɓe jogii niveau moƴƴi. Ɓe jogi ɓuri fuɗɗinooɓe fuɗɗodi e primaire hara ko franco-arabe. Kono mi faala wiide ɗum. Ko gérant men on. No woodi ɗo janngorɓe, hara ɓe janngor ɗo, miɗo anndi ɗo, woɓɓe ko wonɓe e janngorde, ɓe wondi e ɓeynguure maɓɓe, ɓe jiidaade, so no ko denna booje ɗum, kono wallahi, niveau ko ɓe jogii kon, yaa ɓe janngo e nokke go haa heɓoyi diplôme e licence, tawa ɓe ɓuri ɓe mustawa. Kono iɓe waɗi programme, ɓe waɗi barnamij. Si ɓe juuli subaka hakkun ɗon, eɓe yawgol ka golle ko ɗum ɗo. Si ɓe yahi ka golle, si tawi fewn noon client ala, ɓe ƴetti deftere nani, ɓe ndaarude. Si ɓe saggi, ko noddugo, "Allo, Oustaz, darsu men on ɗa, ɗo no woodi ngal mi faamaali." Ɓe jogii niveau. Hara ɓe yaha hay nokku, ko ɗo ɓe woni. Ko jogawol programme on. Idan, on tigi wona yo hawju o inna jooni, "A min ɗo, ɓay mi heɓi ɗo duuɓi ma duuɓi 3, mi wawa ɗum ɗo jooni mi tertike." Ko ya wakkilo. No woodi fuɗɗorɓe janngugol tawi ɓe heɓi duuɓi 40. Ɓe jannga, ɓe yalta, ɓe gayna few. Suka janngiiɗo ka université Imar ɗo. Ko kanko e ɓiɗɗo makko on wonno e janngudude. Ko français o janngi, mo janngi français haa o gayni, o heɓi licence, eri mo jannginde. Kono arabe hay alif taƴƴo hari o jannga. O wi min mi janngay arabe. Ɓiɗɗo makko on kañum o naadi mo e franco-arabe ɓe fuɗɗori ka fuɗɗete ɗon, o huwa ɗo mamma. Mais o wakkili o janngi, wallahi, min miɗo jeyaa e janngiɓe mo ɓen Jamiatul Imar, ko feeno ko min wonno recteur on Jamiatul Imar. Ko ɗon o janngi haa o heɓi licence Jamiatul Imar ɗo, o waɗi master kadi, mi janngini mo master e Sonfonia ɗo. Feeno ko master on udditi ɗon, himo jeyano e taalibaaɓe jannguɓe master. Mi taƴini feeno ɗo, mi anndaa winndugol ko so gayni ma so gaynaali. Kono kam miɗo anndi hitaande janngol ngol ɗum kan o gaynino. Ko fanɗi o, ko fanɗi. Feeno ko fuɗɗo janngude, hara o heɓi 30 ans. Idan ɗum no holli wonde na ko gasata. Ndaare jawdi ndin kan. Woɓɓe no yaade ɗo ko 40 ans ɓe fuɗɗo ɗaɓɓugol jawdi. Kono ɓe wakkili, ɓe heɓi. Donc, so on tigi o wakkilike, o ŋatike to, o torike Allah, wallahi o heɓay. Kono noon, ko ɓe on tigi o duumo e muɗum. O anndi ko ɗum Zarnuji wi ka Ta'lim Muta'allim, o wi ko honno heɓirta ganndal? O wi, "Dhaka'un wa hirsun wa istibanun wa bulghatun wa irshadu ustadin wa tulu zamani." Ko ɓe on tigi wakkilo e hara o haaɓaali. An yakuna lahu lisanun sa'ul wa qalbun aqul. Ko yo taw hara mo jogii ɗemngal lanndotoongal. Hara o hersataa wi'ugol, "Wallahi, tabi lanndo ɗo ɓee ɗo fof annda min, mi anndaa ɗum." Ɗemngal heewngal lanndagol e ɓernde maroore ko lanndaa kon. Tawa on tigi o faamay, o etoo, o hunjoo, o mara ka ɓernde makko. Si tawi ɓernde no laaɓi, ko fii Allah wona e waɗireede, ko heewi kon si waɗaama toon demmbay. Si tawi noon ko Allah no anndi ko sama kala, mo woodi no visani goɗɗum goo, ɗum kadi haray ko ɗum woni nder toon. Idan, haray ko en wakkilo janngen. Tentini e tentinanen ɓe sonnaaɓe. Ɓe sonnaaɓe ɓe wakkilo ɓe jannga. Ko waɗi, si ɓe janngaali diina, haray janngaali kamen. Ko waɗi kamɓe ɓurta wonde e ɓiɓɓe ɓen. E si sonnaajo moƴƴaali tun, galle ɗen moƴƴataa. Ko gorko o wakkili wo. Al ummu madrasatun, idha a'dadtaha, a'dadta sha'ban tayyibal a'raqi. Hein? Neene, ko ɗon woni lekkol arano on. Si tawi noon lekkol arano on wona moƴƴaali, ko jannginta ko hoyre, e utte, e huɗugol, ko ɗum to woni toon, ka galle. Ganndal, ko wiyetee ganndal ko puttere alaa toon. Anndaa hay fus bihi basiran. Wallahi, karan ɓiɗɗo kelɗo yaltita ɗen galle ɗon. Imam Malik, ɓe mo maayino law, mo fillo, o wi, "Min kala ko mi heɓi ɗo e gandal, ko nene an, Allah waɗi sabu e muɗum." Kanko, nene an darantonomi, inna, "He, Malik." Mi so Imam Malik, o fuɗɗorno wonde ñama kalajo, fuɗɗorno wonde sama kala yagal, ha. Makko inni mo, "Nene, wona ɗum mi falanoma." Ko non nene makko waɗi. Sodogo conci moko baaɓe. Ɓorna mo, adda mo ko hakkunde yimɓe. Joɗɗini mo ko hakkunde makko baaɓe. O tawi, "He, ene, aden ari ko hakkunde makko baaɓe ɗo." Tawi yahi kadi yi'oy ko hakkunde yettesoɓe to. O sanji kisan, o ƴetti hande kadi, laawol makko baaɓe. Mo weli haqqil. Ko, kala ko jangi ara hunjike. Idan sonnaɓe ɓe wakkilo ɓe janga. Ɓe waɗa programme. Hande Allah no waɗi karma ko ɓen partout. Markazuji no nokken ɗin fuu. Ɓe eto nawigol toon, mi, pay ko min si fay ɓe jangi hara gasi. Ɗum fay ɓe jangugol, kono an kadi eto janga. Eto an kadi wakkiloɗa janga. Anden ngol jangugol, sa falama moƴƴere ko ɗo heɓata. Ndaare, Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Iqra'u kitaballahi. Fa inna man qara harfan min kitabillahi, falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lam harfun, wa mim harf." Si a wi alif lam mim, ɗa mari baraji 30. Ya jamaa, si a jangi suratul Baqara fuu, haray ko jelu marɗa. A woni milliardaire jo, ka baraji. Wakkilo ɗen jangen. Al-Qur'an, laɗo maaki hadis mo Abi Umama filli. O maaki, "Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi." Jangi Al-Qur'ana, Al-Qur'ana aray ñande darngal, tefana yimɓe mum ɓe wondunoɓe e mum ɓen ka jangugol e ka jangingol e ka hutorgol. Wakkilo ɗen. Sonnaɓe ɓe wakkilo ɓe janga. Ɓatto karama ko ɓe hande karama ko ɓe no ɗuuɗi. Ɓe janga, ɓe waɗa programme. E ɓe jotto joni ko ɓe, ko wiɗen ko golle ka galle. Ɓe jooɗo, ɓe jokka ɗum ɗon tun. Ii, no moƴƴi, kono na sabu ɗum ɓe tagana. Wona fi gollugol ka galle tun ɓe tagana de. Ko jangugol anda diina mum kan gollira, rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Dewal neɗɗo mo anda, an ko woni o ko iskin, Allahu akbar, ko ɗum ɓe maaki kadi. He, ɓe no jogi gandal. Goɗɗo kadi ara wowla goɗɗum kotere. He, ɓe ɗo noon na sifa ko ɓe makuno ko ɓe maaki. Kono mi anda ɗo joni ko ɗum mi jokkata. Wakkilo ɗen jangen hande, nemen no woodi. Defte no woodi. Karamokoɓe no woodi. Menen fewndo ko men fuɗɗoto, ko men jangata. Hari, sa inama addo e Ar-Risala. Ar-Risala, Samru Dani. A jindayno ha si heɓa jogiiɗo deftere Ar-Risala ka. Hande sa yahi Madina ɗo, kala deftere nde falɗa no woodi. Sa rati ka Google, kala deftere nde falɗa no woodi. Hari on tumati karama ko ɓe nete he, sa wiyama hunjiɗo Alqur'ana. Ɓenen ka men ton hari, ko men, woɓɓe no ɓe Ceerno Durso. Ko ɓen ɗon janngayno, ɓen kadi mi sikka ko hunjinoɓe, kono hari ɓe ɓowrini. Hande ka yaɗa, o koyen ka yaɗa, o hunjiɗo Qur'an no woodi. Hande mo janngali, yeeso Allah o wiya honno. Si Allah landoyke makko, honno hayno jannga? Jaaboɗa Allah honɗum. Irna mi salino de, Allah mi salino. Possibilité ji ɗi fof a waɗaranno, kono tawno mi ala programme mum, mi ala haaje mum. Kono ɗum wawɗa jaabade. Parce que a jaaba, a waɗanta Allah piltu paltu. Allah no andi fima. Ko ɗum woni hande, ko ɗum woni hande mo janngali diina wo, ko wonde ɗum ɗo na haaju makko, jaaka ko programme ji makko. Ɗum noon yo neɗɗo yo mooɗo Allah moƴƴi noon, yo won andugol diina kan, ɗum na e programme ji makko ɗi jeeya. Sukaaɓe wakkile janngo. Ye geese ɓurɗe wonde yeeso an ɗo ɗen, ko geese heccuɗe. Jogiiɓe puri ɓen ɗuuɗa. Ɓe puri ɓen kadi accita kagoy. Kamɓe kadi ɓe janngu. Mo tawi jooni o ko gorejo miɗo, miɗo hersi, mi yaha ɗon jooni, ɓe inna jooni ndaari mawɓe. Hein? Ndaari mawɓe, wano ɓe ɗo no jannga ɗo alifum ba'um. Hersinaaki. Ɓay jooni si a nawni ɗo jooni. Nawnaare ɓuuri. Innama docteur ji no ɗo, kono noon ko paykude, kono ko Canada noon o janngoyi. Ko France o janngi. O janngo France, o golli toon ha on no anndi fii ɗum few. Tawi ko ɓuuri yuppoto ndin on tigi wonde e muɗum. Kono taw ko gorejo taanirawo ma. O inni, kamɓe hay consultation ɓe yoɓinta koy. Ɓen no jogii machine ji, ko porto ɓen woni ɓe finance nde. A yahay tun, a yahay tun holla nawnar ma nden. Ɓe waɗante ordonnance, ɓe jonni hay lekkele kadi. Taw si a wiya jooni ɓay oɗo ko gorejo taanirawo mi yahata. Wallahi a yahay. So inni a mawɓe waale ɗo waala. Ɓorte tumban, on tigi ɓorto tumban to. E pottindire koyɗen ni. Awa laafe ɗenngal, hay so ñiire alaa toon, on tigi laafe ɗenngal. A waɗe, waɗe, waɗe. On tigi waɗay ɗum. O yurnoto jiiɓa haa ka o faala o, ɓe arta haa on tigi no welti noon. Ina, yee, ɓe wisitan, ɓe wisitan, ɓe ndaari piiji ɗin fof. Yee, ɓe no anndi. Idan yo noon, diina ma kam fii ya anndu Allahu on subhanahu wa taala, hono rewirta mo. Ina jooni oɗo ko goreejo ɓiɗɗo noon, mi yahata, mi janngata e juuɗe o. O, tawi en waɗ ɗum few. Wakkilo e fof wonen janngirɓe, wonen taalibaaɓe. Si tawi darsu no waɗde ɗo, kono ko anndi toon, wallahi, no sunini ha. No sunini, hiɗen yiɗi ganndo. Hiɗen yiɗi ganndal, kono yiɗa janngugol. Ka haqiqa, ɗe yiɗi ganndo. Teddina e ganndo, en okkoray mo, en ara heɗoɗen. Kono en yiɗa janngugol ngol. Tigi tigi, ɓantugol deftere jannga, en yiɗa. Wona wirtugol ma ɗumannagol. Kono on yi'ay jooni, mi tugga. Si meɗen bimbi wo bimbi, meɗen jogii darsu. Bimbi wo bimbi, meɗen jogii darsu ka juulirde. En jogii nokku goo, wonde ñalaaɗe goo ko Riyadu Salihina mi janngata. Ñalaaɗe goɗɗe goo ko Zadul Mustagni, deftere fiqhu. Ñalaande wonɗe goo ko defte Maalikiyankooɓe ɓen, men fuɗɗuno Akhdari, men ari Ashmawiya, jooni ko Ibnu Ashir men woni. Ɗum noon ko bimbiije ɗen. Men gaynay subaka, men ɓanna dars, tawa e feccere wonɓe ka juulirde ɓen ɓe yaltay. Tawa wonɓe ɗon ɓen, takko ɗon ɓen. Tawa woɓɓe goo iwayɓe ɗo Samataran. Woɓɓe iwayɓe 36. Iwooɓe to, tawa ɓen no wakkili. Hay ko jemma de. E angal sécurité ɗo ɓe wakkili ɓe yaha ɓe tawe darso. A wonɓe ɗon ɓen, ko kiidi ñawndortaake, ɓay no ɓatti. Hawni, yalta tawa, na wiigol ko ɓay no anndi ko wona e janngere ɗo ko, haray ko bonnere tan, parce que ɗum ɗo fof min mi feƴƴino ɗum. Na ɗum dey, tawa annda, sa lanndike mo no jooni ko wona e janngere ko tawa hay fof so annda. Wonde tawa ko immagol yaha waaloyo. Hara hewtaali ka yeyete Madina. Yaha ko, ta neɗɗo haw jam waalagol. Qabru no ɗon, ɓe attinooɓe waalaade, ɓen haa jooni ɓe waali. Ɗum ɗo no yurmi haa feƴƴiti. Allah addane ganndal ngal haa ka suudu ma. Jannginoowo lanndaaki ma hay mbuuɗu, hay fus. So wonaa tun yaha heɗo. So deftere adda. No kadi ko haray woɓɓe sooda e deftere kadi adda inna hino deftere. Taw on tigi wakkilaaki. Ya subhanallah, no hawni haa feƴƴiti. Oɗo wi'a yeeso Allah honɗum. Tawa noon wonde on tigi falja. E woɓɓe goo Allah jarribo ɗum. Waɗa falja ka julde ɗon, faljere hawnide. Tawa sifa ɗum jannganooma ɗon. Kono ɓay kañum heɗataako. Waɗa programme je muɗum. Ñande goo Allah jarriboto ma ko on tigi hawrondiri e wo ñande goo woopitay. Si tawi no ɗum woopiti tawi on tigi annda. Haray ko muraadu dey. E haray en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗu en janngooɓe. Ɗo en juutni yewtere nden, haray ko ɗo wonɗen e daraade. E weltanike on moƴƴi, weltanike jama on needi waɗi. E fii kala no wuli, yimɓe ɓen haray no wakkili, no wondi e needi ko anndeɗen kon, haray ɓeyden wakkilagol janngugol. Mo bee ka woni ɗo yo ɗaɓɓutu karamokoojo wonata ko ɗon, mo jannga e juuɗe makko. Ko baraaji wonɗa heɓude, ko moƴƴere heɓata. An kadi yottina ɗum e goɗɗo jannginagol. Sa janngi Al Akhdari, a waawi nde, a janngino nde goɗɗo, on non kadi janngina goɗɗo, haray ɗum ɗon baraaji ko heɓata ɗon ko Allah tun anndi. Kono defte lutturɗe, haray on jaaraama. Si tawi yewtere nde ñaaɗi seeɗa, nde muusi, si tawi haray memoy yette soɓɓe, haray ko ɓe yaafola. In aradtu illa al-islah. Wallahi, mi faandaaki sina fii yo moƴƴu tun. Sa heɓi ganndal. Ɓaawo heɓugo ganndal ngal, a ndaari piiji ko waɗanoɗa ado a heɓude ganndal, a tawa ina, hee, nde batti mi janngi. Ndaari hari lan hula ɗum ɗo jaka ɗum no hulɓinaaki. Sa jannga, a hulay ko hulɓinaaki, suusa ko hulɓini. Kono wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." Ko hulata Allah tigi tigi o no haani hulirde noon e jeyaaɓe makko ɓen ko gannduɗo ɓen. Sina ɗum, a defanay doloki. En torki Allah yo Allah waɗu en gannduɗo ɓe. Waɗa en hulooɓe Allah. Waɗa en gollitirooɓe ko janngi ko. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah naadu en aljanna. Allah yawtan en bakkatuuji men ɗin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aray jama o yaafo, en anndi tan o raɓɓi e moƴƴa, kono fettugol toɓɓe ɗo karamokooɓe wonaa ko weli ɗum. Aray si tawi tan on permiti, ɓe faala heɓude lande nayi. Aray ɓe faala lande nayi. Hakke. Yandi, sabi yandi. Aray ɓe faala lande nayi. E Docteur Mouhamadou, inchallah, ɓe jaabano en ɗen ɗo nayi. Aray ko waɗaɗa e nokku ko na ɗo watta. En marata ali gay hunde ko watten ga. E ɗen lande nayi ɗum jaabaama. Aray ɓaawo ɗum ɗon, e imamuɓe meɗen ɓe no marɗo ko hollitata en. Ɓe wawa en hollutude, e juule waynoɗe. Aray ɓay noon lande ɗen ɗe windaaka. Aray ko ɗe nayi ɓe hokkata, inchallah, ɓe newni kadi e welani ko ɓe newni. Aray landal aranal ngal, aray ko fii ɓee ɗoo sonnaaɓe. So tawii goɗɗo no jogii sonnaajo, hara faaleeji makko ɗin fof ko o waɗanay mo. So o nelii mo, o jaɓay affaire social on ko o wakkiloto. Kono affaire janngugol ngol ɗon, o wakkilaaki dartu naa bimbi naa ñalawma naa kiikiiɗe, alaa hay nokku ka o woni e fiinaade. Kono haray ko laawol on ngol o rewata, ko honɗum marɗon? Jooni haray yaafoɗo yandi, sabi Allah, fii ndiyan ɗan, haray en serva e ndiyan ɗan, kono wattane ile lande ɗen, yo jama on happito taw seeɗa. No anndaa nder ga no wuli moƴƴa, kono haray jama on yo yaafo. En jonno e tan ɗo en juurude servugol ndiyan ɗan, ɓay haray jama on no ngula nder ga, yandi, sabi Allah. Haray mi fuɗɗito landal ngal, si tawi goɗɗo heɓi sonnaajo, tawa affaire social, e kala programme uji ɗin himo wakkili, himo soppi, himo nanani moodi makko, himo jaɓani moodi makko. Kono an maa ko yowndiri e janngugol kon, o maraaka o fiinoto ni ñalawma, ni ɓinndina, ni kiikiiɗe. Alaa, kono haray dartuji no heewi e quartier on. Haray ko honɗum marɗon ko laaɓa non oo ɗoo sonnaajo wa'uɗo ni e oo gorko jarriboraaɗo ɗum ɗoo? Haray ko landal aranal ngal. Salaamu aleykum. En heɗi landal ngal ɗoo, ko sonnaajo mo heɓi sonnaajo, ta sonnaajo no wakkili affaire ji jokkere enɗan ɗin fow. Kono fii janngugol diina makko kan o wakkilaaki. E hoore le, neweende no woodi, puisque karamokooɓe no woodi, duɗe no woodi, markasuuji no woodi. No woodi nokkeeli buy tawata 15 heures, 18 heures ɓe jannginay. Fewndo ɗon sonnaaɓe ɓen haray ɓe gaynii defude, ɓe jokkaa goɗɗum goo. Haray ko honɗum wasiyotoɗen oo ɗoo sonnaajo e moodi makko? Ɗum ɗoo no jeyaa e ellaaji yaltutuɗi moƴƴi non ka sonnaaɓe. Hiɓe wakkilii ɗoo yahugol ɗoo fii defugol ñiiri dennabo. Ɓe yaha e alansara, ɓe fuɗɗoo e alansara haa janngo e 10 heures, hara ɓe ɗaanaaki. Ko goonga ɗon hiɗen jarni ɓe, ɗen weltanii ɓe. Kono yo ɓe anndu naa ɗum ɗon ɓe tagiraa fii mum. Kono hiɓe wakkilii ɗum ɗon, si innaama ɗoo si ko dennabo, ko peera, ko faatunde, ko kala ko wi'aa ɗoo hiɓe wakkilii ka yahetee, ko waaloytee, ko defetee, ko rondetee, ko tambetee, ko fuu hiɓe wakkilii. Ɓe yanngoo haa an tigi yurmeɗaa ɓe. Kono si innaama jooni yahuɗaa ƴettoyaa darsu 15 heures, 18 heures. Wallahi tawa no satte maɓɓe moƴƴi. Ɗum ɗoo ko faljere moolanaande. Ko ɗum waɗi majjere nden no ɗuuɗi. Enen, wallahi, ɗen yiɗi diina, haa ka yiɗugol diina hatti ɗon. Kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen no majjaa diina. En anndaa. Si tawii no neɗɗo o janngaali ka diina, o mettaa ɗaynude. E kadi, dewe buy ko woni e waɗde, o sikkay no waɗaade hara naa non. No heewi ɓay tawa kamɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko ka cuuɗi ɓe juulata. E kadi ko qunuutu ɓe juulirta. Si ɗum wi'aama jooni yo feññine, yaltintinne, janngiiɗo ko wonɗaa e janngude ɗoo o munu munu. Hee, on yi'ay kaaweeji. Yo ɓe wakkilo oo ɗoo sonnaajo no waɗɗii sonnaajo julɗo yo janngu. Ko hawnii kon, ko jaɓuɓe ƴettugol conci lislaam, Ko tawata no metti fii, hiɗen jarni ɓe, weltani ɓe, moƴƴi, parce que ƴettugol, buumagol e situation ji men ɗo, fi affaire transport, lakkere, nduggu, tampere, sonja, taway condition de vie on no manki moƴƴi, kono e hoore ɗum hiɓe wakkili. Kono ko ɓen fayda ɓuri salagol janngugol. Anndi ɗum ɗo hawni, wota ƴetti senngo, accirango e senngo. Mi inni ma dow diina, ka tawata on tigi jannga fes, ko hottagol tun, ko ndaarugol tun, ko ɓeeɗa waɗi. Ɗum ɗo, ɗum ko unirgol jemma, maa ko fellirgol jemma. Ko heewi kon on tigi woopay. Ndaneeri jemma ko mboɗeeri bimbi. Si ɗum wesaama taway naa no wona e waɗireede noon, ko ɓuri kon naa noon woni e waɗorde. Yo on tigi wakkilo o jannga. Wakkilo ɗen janngen. Hiɓe wakkili yawgol bayanaaji moƴƴi. Hiɓe wakkili, no wiɗe no social ji ɗin, wallahi sonnaaɓe no tampi. Sonnaaɓe no tampi. Kono yo ɓe wakkilo, yo ɓe wakkilo ɓe jannga diina kan. Ɗon ɗon ko forcé, ko obligatoire be on tigi jannga diina kan. Jooni moodi makko yo wakkilo, kañum kadi heɓana mo tan janngingol mo. Waɓe no mi wayi, jannginoya yaasi kono jannginta ɓeynguure mum nden. Woɓɓe ara kadi ɓeynguure nden no faala janngude kono gorko on kañum alaa tan, no doga tun. Wakkilo jannginaa mo, sinaa ɗum ɗaɓɓanaa mo ka o jannga. Ko ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon woni ko waɗɗii kon. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah, no o yiɗiri en diina kan ni, yo yiɗin en kadi ɗaɓɓugol ganndal. Wa billahi tawfiq. Ɗum wowlumi, wowlumi. Jooni haray lande tati no heɓi jama on, si tawi no woodi hatonjinɓe landagol, ɓe raɓɓinɗina, ɓe lando. Haray ni mannaaki tan. Naam. Naam. Haray ɗum landal an ngal ko defte ɗen ko honɗi ɓuri sellude ɓaawo Alqur'aan? Ɓeeɗo ko landi wo defte ɗen fow, si Alqur'aana on feƴƴi, haray ko deftere honde ɓuri sellude? Ɓe Mashariqa en wonɓe funnaange ɓen, kamɓe on hiɓe yaari wonde defte ɗen fow si feƴƴi Alqur'aana ko ɓuri sellude ko Sahih Bukhari. Al Mashariqa. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude kadi. Al Maghariba, wonɓe hirnaange ga ɓen, wano Maroc, Tunisie, Algérie, e haa Libye, Mauritanie, ga on, haa Andalus, kamɓe ɓe inni asahhu kitabin ba'da kitabillah, Sahih Muslim. Ɓe wi ko Sahih Muslim. Kono ko selli ko Sahih Bukhari, parce que shartiji, condition ji ko Imam Bukhari waɗi kon fi ƴettugol hadith, no ɓuri ŋeerude ko Imam Muslim waɗi kon. Naam, Muwatta Imam Malik, no ton ko selli, no ton ko sella. Kanko, fewndo ko walli foto, na wonde ma o annda hadisaji selluɗi nde. Kono kanko o inni, o addante sanadu on. Wonde o inna balagatu, balagani. O wi'a ɗaɓɓitane ton hoore ma. Kamɓe mo, ɓe waɗal iltisam wonde ko hadisaji selli ɗin tun ɓe addata. Ko heewi ko non ton, ko ɓuri ɗuuɗude kon ton no selli. Naam. Won landal go. Won, won, won. Ok. Kadi landi, lande ɗiɗi. Ngal landal ko moni landaɗo, woni paykun. Ko haa honto duwa focceede? Parce que sariya on no happi ka happa wano peyɗol paykun loyru no ɓe lewru 30, lewru 10. Si tawi ɗum no hawre tawa ko ɗum woni landal aranal ngal. Landal ɗimmal ngal, woɓɓe kadi wi'i wondema, si tawi woni goɗɗo fuɗɗi jannude paykun, e haa mo tawa o heɓike seeɗa, ɓe récupéra paykun kun junngo on ɗon karamokoojo, ɓe naɓira nokku goo, kono hara na e duŋay makko kanko. Hay kono o ñaawori ɗin ɗon ɗiɗi. Ɓeɗo lanndi ɗo jooni, on piigol paykun, est-ce que no waɗa happu na ya feƴƴin ɗo? Eɗen anndi piggal ngal ka Lislaam ko sorte e needi, ko noone e neediiji. Kono ko ɗum ɗon woni dernier solution. Piggal ngal wonaa ko haanaa duumoreede e muuɗum, waɗee ko ɗum ɗon tun woni ko ne'irtee kon. Ɗum ɗon no jeyaa e ellaaji meɗen enen. Needi paykun, nooneeji buy no ton, multugol kun, jeejugol kun, yeenugol kun, pinugol kun, no ɓuri piyugol kun. Pinugol ngol, a iwataa ɗo. Si Allah jaɓi, jooɗɗo, ma mi waɗantaa ma huunde kaari. Si a waɗaali ɗum ɗo, a joyta ballon. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi piwgol ngol. So on tigi piyay, yali no sella piygol ɓuri looci 10. Ɗon anndi no ari hadis, kan laaɗo maaki piyataake ɓuri loyru 10 si nahara ko e hidde, e hiddeeji Allah ɗi. Jooni noon, karamokooɓe no wi ta'zir, yaggingol no waɗe ɓuri loyru 10. Ko ɓe wi ko honɗum, honno hiɓɓinirten hakkunde ɗin hadisaaji ɗon? Ko wonde piyataake ɓuri loyri 10 si nahara ko bakkaatu on tigi waɗi. Si jooni ko needi, ko ne'ugol paykun kun tun fiita kun waɗu ko boni. Ma ani ko kun waɗi ella kon naa ko waɗata bakkaatu. Masalan, ko sariyaaji ɗi waɗaaɗi ka duɗal ɗin, ko ɗin o woni o ɗumannaaki. Masalan, imo jogii téléphone, no haɗa téléphone ton, ma o leeti argol ka lekkol, ɗum ɗo duwaaka piyeede ɓuri loyru 10. Bal duwaaka hewtinande loyru 10 e jonde wootere. Jooni noon, so sa faalaama piiɗe buy, awa jooni bimbi ɗo ara foccaama loyru 5. Wono e ñalorma o soƴƴi waɗa loyru 5 kadi. So woni kiikiiɗe waɗa loyru 5. Kono jooɗagol nde wootere tun waɗa loyru 15, loyru 20, aa, ɗum ɗon no haɗa. Fahimmi fillito, piggal ngal wona premier solution, ko dernier solution. Jooni noon wano wonɓe ka duɗe ɓen, ɓe piyay moƴƴi. Ɓe accida fay ɓen e fay ɓen, paykun yurmataake paykun. Piira mo, ɓay mo yennunoo mo. Piira mo moneeji goɗɗi goo. Ɗum ɗon wonaa ko haani few. Ko dogo responsabilité muɗum, on tigi lantoyte ɗum, ɓay mo yoɓeede ko woni e dankaade fay ɓen kon. Bon, lanndal ɗimmal ngal ko honno woni? Ko on tigi paykun, ɓe maana. Mi faami, mi faami. Jooni goɗɗo ƴetta payko mum naɓa e juuɗe halfina, karamokoojo ɗo, Oustaz Ibrahima Marela ɗo. O yo janngin mo. O janngina mo ɗon haa paykun kun fuɗɗo waawude. Jooni kun hunjike haa kun towoyi, kun watti jooni nafude yaani. O ara mawɓe makkun, ara ƴetta kun, ara jonna ni adda ka an min jooni. Hara kanko karamokoojo fuɗɗaniiɗo paykun on, o newna. Est-ce que ɗum no dagii? Eyi, no dagii de. Ɗum ko kanko, mo bee ko kañum anndi honto paykun kun janngata. Ko woni jooni, si on waɗi hara ko ja'ala, juul, hunjin kun Alqur'aana e nder duuɓi 5, mi yoɓe million 10, e misal, ɗum woni juul. Ɗo, moƴƴaaka on tigi taƴoya, naɓa duuɓi 3, ina noon o jooni artir kun ɗo. Bise agudu no woodi hakkunde maɓɓe. Kono si ko ene tun jannginanan kun ɗo, bon, ko jeelu mi yoɓata lewru, a lewru a yoɓay 400 000. Ɗo, ko haa ka o faala, o accata paykun kun ɗon. Kono, ko needi ko tawruɗe mawɓe men kon, du'a ko ɗaɓɓetee ɗum e juuɗe karamokoojo. Si tawi a faalaama ittude mo e o karamokoojo ɗo, naɓa mo e karamokoojo goɗɗo goo, tanƴinagol wonde ɓay neɗɗo tuma o sansata piiji wo, ko tanƴinagol ko ɗimmum ɗum ɓuri moƴƴude aranun ɗum. Tanƴinagol on karamokoojo ɗon no waawi ne'ude, maa no waawi jannginde, maa no ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓuri oɗa, haray diisino mo, toroɗaa mo yaafuyee, ɗaɓɓaa du'a e juuɗe makko, bir ko Allah taaginan ma wo. O jaɓa ɗum, kan kadi na wiino no, na yo janngo e nokku ngo koye juuɗe an ɗo, si na ɗum haray mi wakkilaaki, haray no gerduɗaa o. Kan kadi haray ko yo jaɓu o welto, ɓe du'ondira e hoore jam. Ɓay ko faandaa kon, ko yo paykun kun heɓu ganndal, heɓa needi. No gasa o milieu ɗo, o waawataa heɓude ɗum ɗo wasi ko e o milieu to. Puisque woɓɓe goo no sottinde paykoy koy itta e duɗal, naɓa e duɗal, tawa jooni paykun kun imma kun heɓii ɗon wondiɓɓe bonɓe, imma ka nder duɗal ma takko ɗon. Ma karamokoojo no waɗi ihmal, no welsindi, e piiji buy no nder ton. Sago ma si a ittude yoɓa fii paykun ma kun ko janngu, sago ma ko gasta heɓa ɗon kon ko yo heɓo. Almuhim, yo ɓe faamondir hara karamokoojo no teddina, no faamondira, si paykun ittee ɗon kun naɓe nokku goo, wa billahi tawfiq. Naam, jooni docteur yaafo non ɓay ko fewndi o ko ɗum yewtete. Ko dernier on non, ko fii yonɓe juulirde ɗo e haalaaji goo. Ɗum woni ñaawoore ɓen on kadi ɓay journaliste buy no defannude on programme on kadi. Ɗen anndi yaltitino ɗo juulirgol e ɗenngal mu'um, wona unko ada duuɓi wa 4 ma duuɓi 3, ɗum yaltuno kankan ɗo, eɗen anndi ko qadiya anndaa ɗo. On tumaati ligue on, ɓe nodduno men, menen karamokooɓe wonnooɓe ɗo, miɗo anndi te wona professeur Moussa Kone, yo Allah yurmo yaafo mo, nde ñande miɗo anndi ni konnguɗi ko wowluno kon. E docteur Souleymane Niangadu, e docteur Issa Diakité, e min, e docteur Alhuseyni Diallo, menen wonɓe ka majlis, al majlis al watani lil fatwa, anndi Conseil national de la fatwa et de la recherche scientifique. Meɗen ɗon men jeego, ko menen ɗon laamu ngun halfini fii ko jaabo lande ɗen ka leydi ɗo taho. Menen ɗon hari meɗen tawa, e men tawi men wattu karamokooɓe woɓɓe goo ɓe hay ɓe jeyaaka e nder conseil on, yo ɓe tawe toolande nden ko ligue on nodduno, e secrétaire général on, yewta ko honɗum pehe yi'a e muɗum, e ko fottananoo kon ko wonde dagaaki. Dagaaki juulirgol haala muɗum, ɓay on tigi no waawi janngugol Faatiha on ka haala Arab. Jooni yahi haa on ɗon o sanctionnanooma. Kono en anndi kadi ko heyɗi kon gaanin ɗo. Affaire diina kan, ko karamokooɓe ɓen duwa taƴude. Inna ɗum ɗo no waɗee, ɗum ɗo wattaake. Wonaa fii tun lanɗo, fii ministre jo himo, ko kanko halfina ko yowondiri e haqqeeji ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, kono ko yowondiri e diina kan. Ko haani kon ko karamokooɓe ɓen duwa lanndeede, ene ɗum ɗo no waɗee ka wattaake. Si tawii diina kan newna, wi'ugol tun jooni ko liberté de ɗuma, yo mo ɓe yo waɗu ko faala, ɗum na ko gasta. Ko wiyete jooni ko liberté, mo ɓe yo waɗu ko faala. No woodi nokkeeli goo, si on tii naɓi hon tun ɓe taƴay ndu goy. Ɗum ko haala non, ko si tawii ko e piiji goɗɗi goo, kono si na ɗum, ɓay ɗen anndi piiji ɗi no wona yaada, ɗum haray. En tout cas, wano docteur Souleymane Niangadu, himo windi deftere, windi mudakkira fii ɗum, waɗi mo raddu moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi non. Windiri ganndal tigi tigi, sa ko neɗɗo kelɗuɗo. Haray ko selli kon, ko on tigi sellata ka o juulira e ɗenngal makko ngal. Wa billahi tawfiq. Ɓay si ɗum ari ko pagay watta, jooni goɗɗo ina min kadi ko français men juulirta. Ɓeeɗa wiya ko anglais men juulirta. Ɓeeɗa wiya ko pular. Ɓeeɗa wiya ko soso. Ɓeeɗa wiya ko gerse. Haray pagay naati e diina kan, haray wonti sama kala. Wallahu almustaan. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.